Ƴetti Nigeria. Nden Alhaji Jappino laatino mawɗo maɓɓe. Ko waɗi fuu o waran o yi'ammi ko holla ambassade. Nun men golliranno. To kan won mawɗo annuɗo to ɗum fuu ɗum fayi. Anni mawɓe laatiiɓe haa sadaaku nun ardi, yiɗa goɗɗo ardo, yiɗa goɗɗo yaha yeeso. Ɗum kan mi eelan ma jama'aare jon kan moyta ɗum ɗon fuu jon kan. Ngam en no on en njaha yeeso yaago. Dawri dow niwre gonɗuɗen. Kan waɗi to jooɗi fuu taa mi holli ngel ɗo. Ume nun ɗo? Ume nun ɗo? Awo, min mi wi'an wa annal. Kan Allah waɗi, Allah wi annal darte to ngal woni fuu illa ɗo faa leydi Chine. Ngam ko Allah watti e annal e mawni. Ɗon laana, to on keɓi annal, on tafan laana. Laanaaji dow, laanaaji ndiyam, laanaaji puccu janndi, ko annal watta ɗum. Na non non. A yaran boyri ma kaara pukkoɗa moyta reedu ma tafa goɗɗum. A'a. Say ta janngi. Jannde nden tilay nun e meɗen, tilay nun e tagaaɗo dimaaɗo e duniyaaru fu jannga. Ngam jannde e soomi ko mawni. Jannde to da leydi Chine jon kan laatino dow leyɗe farton en fu ɓaawo heeduno. Ɓe golli, ɓe golli, hannde jon ko laati ɓe nun resi ceede dow bankiiji ko ɓuri ceede desaaɗe e banque fu Chine nun ardi. Ardi Amérique, ardi Europe. Kan, jon kan, kan waɗi ko jiito e waɗa ɗum ɗo e fu, Chine nun ardi ɗum ɗum fu. Ɓe tawi kamɓe ɓuri ceede, ngam ɓe tokki mawɗo maɓɓe, ɓe golli, ɗum nafii ɓe bo. E ɗum nafa en enen o. Ngam ɓe ngara ɗo, ɓe mbi'a ɓe ngaɗanay rail illa ɗo faa Malanville, illa ɗo faa Niger, faa Burkina, faa Mali, faa Côte d'Ivoire. Chine waawan ko waɗane, waɗi ɗum. Ko ɓe helata en tan, ɓe acca, ɓe irta leydi meɗen ko woni ɗon, ɓe cutta seɗɗa. Joɓen ɓe, ɓe njiɗa ceede. To kan won annuɓe to duniyaaru fayi. Cawre enen fulɓe jon kan. On paami jon kan ko men dartanno e laawol fulfulde. Hawre bane, la. On ngaɗi waaldeeji ɗin fuu ko wooɗi nu. Moy fuu jon kan faami ume won waalde. Jon a nasaraaɓe wi'a, ike, o ɗo wi'e Diallo e nun ɗo, o ɗo wi'e sakanaajo nun ɗo, leñi, madalla, leñi. To a nasara e waddino ɗum, to ɗon kan bone mawɗo nu, ɗum seennan wa jama'aare. Anndi to on kocci haala ɓe jon ɓe ngaɗi a persini, madalla, ɓe mbi wa waalde nun ɗon, e heedani marooɓe, e durooɓe. To ɗiɗi to lawlukol ɗon no wooɗi. Inne ne laɓaane nde ɗon. An to en ngari en mbi'a ni woɓɓe wi'a, "A, ko waɗi ko ngattuɗon laawol, ko waɗi ko ngattuɗon fulfulde?" To, ka ɗum waɗa ɗum bo kadi hawre. En keɓe no ɗume deseten jon kan ɗum fu ɗum hawra, ɗum fota, ɗum jogontira, jahen yeeso kan e lamni on. Kan waɗi garki a peski ɗon no gari ɗon ni, alhamdulillah, Allah waɗu on barke. Allah waɗa jomurooɓe ɓen ko waɗi ɗo bo barke. Durooɓe ko waɗi ɗo Allah waɗi. To jon kan on jii en keɓi sukaaɓe jannguɓe en mbino janngen fulfulde, binnen fulfulde. To jon kan ɗum waɗi en keɓi docteur en wala fu to ɓe ngala jon kan. Jannguɓe heewi waado e meɗen. To kan waɗi to en jooɗike fu, to gonɗen fu laato président jooɗiiɗo fu tinnoɗen golle, en jogonti, keɓen député en, keɓen ministre en, keɓen préfet en.